Seydi Wadde, Allah na anndi kan moƴƴo, Nelaaɗo na anndi kan moƴƴo. Yimɓe ɓe na nganndi kan moƴƴo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaawu, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaawu, on njaafaama to bannge men ga. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp, haa daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama onon kadi nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, ene denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa ene heedi to kaɓirɗe to Saydou Abou Ba, mo waɗa golle jooɗɗe to hello YouTube. Denndaangal jeewte baɗteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, e so tawii a yiɗii heɗaade ɗum, hay sinno ɓenni, e taw ni a jeyaaka aan e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, so a naati hello YouTube a waɗii Weltaare TV, ma heɗo toon no njiɗirɗaa ni jeewte baɗteeɗe toon ɗe fof. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Sikki alaa, so oɗo sahaa so heedi haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanuma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanuma hannde ko ni sifori, suka gorko gooto. En cuɓiima waasde haalde ɗo jeyaa ɗo, wuro ngo e leydi ndi. Ko suka noon ngannduɗaa baɗɗo faayiida sanne, liggotooɗo kadi ko Allah ne udditi mo. Allah ne udditi mo haa ko ɗoon waawi haalde. Jawdi, machallah, omo daña, ndariindi e leliindi fof omo heɓa. Kala ko dilliri, Allah ne wallita mo heen, o daña heen, uddito heen haa yaaja. O yonti naatde hoɗande, o yii suka debbo gooto, ɓernde makko yani e muɗum, o yiɗi ɗum, o haaldi e muɗum kadi, o hawri e muɗum, wonde omo jogori yiɗiri ɗum dewgal, wi kanum ne ko ɗum tan yiɗiri mo. O ari noon e jinnaaɓe makko ɗiɗo ɓe, debbo o e gorko o. O holliti ɗumen won suka debbo mo yi, omo yiɗi ɗum, o yiɗiri ɗum kadi ko dewgal. O haalani jinnaaɗo makko debbo o, jinnaaɗo makko debbo o wii mo, "On ngoɗɗidoyi walla on ngoɗɗidoyaano?" O wi, "Aha, vraiment, neene, min ngoɗɗidoyi, min carɗodiri kay hankadi ne ɗo. So tawii tan jinnaaɓe amen njaɓi, dewgal ngal koko watte. Mi yettinoya, mi nela on tan, njettinoyon jinnaaɓe makko ɓe, dewgal ngal waɗe." Yummiraaɗo o wi, "Min de wonaa ɗum ɓurannoomi, a yuurniima walla a yuurnaaki?" O wi, "Neene, holko yuurnete?" O wi, "Neɗɗo so tawii yiɗi naatde hoɗande, a yii suka debbo mo ɓernde mum yaɗi, hade mum yettinde, foti ko yaade ene jogii seernaaɓe yuurnotooɓe walla yimɓe yuurnotooɓe, njuurnono ma mbate hakkunde mon ene moƴƴi walla moƴƴaani." Ana waɗa aɗa yiɗa neɗɗo, njiɗa resde ɗum, tawa hakkunde mooɗon Allah hoddiraani yo won, walla Allah waɗaani ɗoon arsuku hakkunde mooɗon, walla Allah waɗaani ɓesngu hakkunde mooɗon. Ɗum noon moƴƴi ko neɗɗo yuurnoyo. E kanko suka o, o heɓɓiti, o wi, "Neene, min kay ɗo alaa ko njuurnoytoo, mboɗo yiɗi mo, omo yiɗi mi. Jaraani ko mboɗo yuurnoyo ɗum, neene, ɗum ko golle, ɗum ɓenni, ɗum ɓenni. Minen génération amen o hankadi min ɓennini ɗum, min ngoppi ɗum. Saɗa yiɗi neɗɗo, aɗa yiɗi ɗum, ene yiɗ ma tan, on kaaldi, on kawri, a resat ɗum." Jinnaaɓe kolliti mo tan, jinnaaɗo debbo e jinnaaɗo gorko fof kolliti mo, sinno o jaɓiino, o fat ɓe njaha ɓe njuurnoyo, so tawii hakkunde maɓɓe ene moƴƴi, e ɓe njettinoya, so tawii moƴƴaani, o yaha o ƴeewoya goɗɗo. O wi kanko kay ɗo, hay so ɓe njuurnoyiima, so tawii hakkunde maɓɓe ene moƴƴi, moƴƴaani, wiyaama ne moƴƴi, wiyaama moƴƴaani, kanko ko desoowo oɗo suka debbo tan. Jinnaaɓe mbi, "Wadde, ɗum noon, bisimilla, min ngabbo e ma tan, mbaɗa ko ɗum ɓuran ma. Min njiɗa waɗde kadi kene muusa fittaandu maaɗa, so min mbiima caliima. E kadi so min njuurnoyiima kadi min tawi moƴƴaani. So tawi waɗi ɓernde amen ne mbaawi ñawde heen." Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, to yahatno arta fof, kamɓe jinnaaɓe ɓe njehi, ɓe njettinoyi dewgal ngal, dewgal ngal huma, haɓɓa haa baaji keddi. E o yonti naatde hoɗande, ɓe nokkodiri ñalawma, o hurtini joom suudu makko, ari woni joom suudu makko nan e galle maɓɓe. Eɓe mbeldi, eɓe liggoo, omo liggoo no liggortonoo ni, ɗo woni tan dumunna seeɗa, liggey makko o watti yaarude caggal. Kala ko ummani, elle ko on bannge ɓurata bonde. Jawdi ndariindi ene yana, ene maaya. Jawdi leliindi ndi ene usto, ene usto haw gayni haa laaɓi. E yeeso raɓɓiɗinaade. Yummiraaɓe mbi noon, minen noon min kaalninooma, min mbinooma aɗa resa debbo taw hakkunde mon arsuku alaa hakkunde mooɗon. Aɗa resa debbo taw ɓesngu alaa hakkunde mooɗon. Aɗa resa debbo taw ɓural alaa hakkunde mooɗon. Fof ene yuurnoye. Hankadi noon kanko suka gorko o, hoore makko nde uddi, o jiiɓi jawdi ndi, hankadi mbimami taayi tan haa laaɓi, ko joginoo ko gasi haa laaɓi cer, o aande hoore makko. O watti noon hankadi ne kanko suka o, kala to nani ceernaajo tan baawɗo ƴeewde huunde, o yaha toon. So yehi ceernaajo yuurni mo, yuurnani mo mo tan, wiya mo ko debbo mo ndesɗaa o, hakkunde mon arsuku alaa hakkunde mon, te ɓesngu kadi alaa hakkunde mooɗon. Ne gasa taw oɗon njinndiri, kono noon arsuku alaa hakkunde mon, ɓesngu alaa hakkunde mooɗon, debbo mo ndesɗaa o. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. O waɗi, o resi oɗo debbo. Jooni wiyaama hankadi kala to yehi o yuurni, wiyee wonde hankadi arsuku alaa hakkunde maɓɓe. Kanko ne hoore makko hankadi haqqille makko fuɗɗiima nanngude ɗum ɗoon, sabu kala ko o joginoo taayi haa laaɓi, o natti jogaade jooni hay dara, o woni baasɗo boɗeejo coy. Won wiyooɓe baasɗo ɓaleejo, kono enen mbiyata noon, mbiyeten ko baasɗo boɗeejo coy. Sikki alaa, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala ka woni. Mbate o yaafoto oɗo suka debbo tan ɓe ceerta. O ƴeewa so tawii ko wiyaa ko, ko goonga walla wonaa goonga, walla alaa. O jabrat Allah tan, o nangto e oɗo suka debbo, ɓe ndesndira no ɓe nguurdi fof, ɓe njokkontina nguurndam maɓɓe. Ɗo ko namdal faade e mooɗon, omo jaaki mbate o accitat oɗo suka debbo tan, ɓe njaafondira. E mone maɓɓe fof rewa tiinde muɗum, o ƴeewa mbate ko wiyaa ko, ko goonga walla wonaa goonga, mbate ko bonirnoo mo ko, omo waawa heɓɓitaade ɗum walla alaa. Walla alaa, o resi hankadi oɗo suka debbo, taƴi fiɓotaako, o kontina nguurndam makko hakkunde makko e oɗo suka debbo, kala no o waawi wuurdude, hay so ko nguurndam mettuɗam. Banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, mbate ko wiyetee, so tawii aan a yiɗi suka debbo, ko ma njuurnoyoɗaa ko, mbate ɗum ene foti wonde walla fotaani wonde, walla a fellitat tan naata no Allah waɗiri fof, wiyata ko ɗum woni ɓural. Kadi ko Allah fof, Allah kala ko waɗi ko ɗum woni ɓural. Sikki alaa, oɗo yummiraaɗo no wiirunoo mo noon ni, mbate yummiraaɗo o, ɓe potaano forsude mo tan, haa ɓe njaha ɓe njuurnoyo, walla ɓe njaha tan kamɓe ɓe njuurnoyo, so wiyaama moƴƴaani, ɓe ngara ɓe kaalana mo, ɓe ƴeewa so tawii omo jaɓa walla alaa. Mbate eɓe poti abbitaade e yiyannde makko nde walla alaa? Ɗo so tawii ko naamndal, jaabuwol mum ko onon njogii. Sikki alaa, so tawii won ko weñi haala heen noon, wonaa ɗum wonnoo sago men. So tawii won ko feewi heen, ko to Allah to. Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydu Kan. Yo jam Allah jogo mi, jogo on, jogo denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. On njaaraama, yo Allah hollu en ñande wonde. On njaaraama.